luɓorde jomiraɗo subhanahu wa taala joom yurmen kattande bawɗe o luɓori en ɗum ha en bagliti banggue ɗiɗaɓo e ɗemgal fulfulde kalete kadi ne alhamdulillahi nanguɗen ko faggudu meɗen inamade koko jogui ko yarata jeere minen min jogui kadi ko kiltir fulɓe Allah ina luɓori en hen kadi kala ko jiɗɗen hen en koɗa e leydi meɗen lan 2006 suɓanade ɗum rimɓe meɗen min cuuɓi gonɗo leɓol guru dow inde Diallo Aliou Malik noddirteɗo Aliou Kalaldi goto cuuɗi hontor e guitar kalo pularo koɓo nalla kulu bali noddirteɗo Sigila sa yiɗi mbiya ɗum Hammadi Fati e kadi e wondude musidɗo moɗon Ba Cafel Gueɗa Ba Hammadi Cafel Gueɗa ina tawtora kaseɗo e joni noon seydi Diallo minen min mbajoto fulɓe tan ko e toɓɓe ɗe ngannduɗa joguinoɗe hanki dosɗe meɗen holi noon hanki toɓɓe joguinoɗe enɗen dosɗe ko dental e enɗam ciɗam jaɗuɗam e aade gacce ɗe ngannduɗa tigi tigi ɗum tabbino laamu kularu noon eɗen nganndi ko toɓɓere nde ngannduɗaa tigi tigi ende foti haalanede kala yontaɗo yarata sabu eɗen nganndi ko yonta neɗɗo yonnata ko yonta kadi neɗɗo sofnata joni eɗen jiiɗi haalde wonde ma hanki laamuji kewɗi ɗi fulɓe ɓennini e nder aduna he ha ganden kadi ɗin ɗo laamuji Diallo Aliou Malik wannoɗi tan ko dental nden fulɓe peccodirani o ala ko ndeɗo hinde fulɓe ala ndeɗo hinde fulɓe ala eɗen jooɗi e on waktu kadi eɗen kewi sen saabu yooɗi tan ko dental kadi sembe tan ko dental nde saabu sen ƴeewi e laamuji dallowel samba bere bere e ngaari sikolen en ƴeewi e laamuji kermes en ƴeewi kadi e laamuji taaga en ƴeewi e laamuji waare jaama en worɓe jamareɓe ɓe ngannduɗa kadi joginoɓe dosɗe e dosɗe neɗɗo noon en ɗammum e leñol muɗum ɓaari kay woni o timmi hanki wiyeteno ko aade seydi Diallo e walla tagore so tawa noon gueɗe ɗe ina timmidi wiyena ɗo wondi na ɗo ha yettinden ɗo so tawi gueɗe ɗe timmidani wiye wondani ɗo ɓeɓa ha yetti wona neɗɗo e monsieur Nalla Paté mbaɗa guitare o jam jam eɗen kalda e Diallo Aliou Malik noddirteɗo Aliou Kalaldi oyi Ba Cambel Gueɗa ko enen kaldata nde dow inde Sohabi Abou Ba Aissata Ousmane so Aissata Ousmane e Sow Coumba Adama yejitaka e Ba Oumou ha Jelli yejitaka e Sowrugi Demba e Sow Kadiata Mamadou yejitaka bari Kadiata Oumar yejitaka ina teddinire bandaw e joni noon sikki ala enen nganndi innama aade ina jogii tolno monsieur Nalla Paté tollo neɗɗo ko yonta mum ɓaari woni noon innama aade terɗe muɗum gardi timmi omo reɓe gujde e neɗɗo tinno e bandu men tinno e yonta muɗum kala innama aade kadi so jibinama omo foti o janga e tinno kadi o darna ko haaltete galleji e ko wayno autoji e wadde société ji fulɓe ɓe ndenda ɓe jogo haala ganduɗa ko haala ka ciyowo haala ciyowo ko haala firtotako saabu hanki fulɓe mbaɗatno ko batu goto fara hitande ɓe mbaɗi batu o lewru a darta mbo wuuri aadi o firtetaki jiidano hande ni sen gayni batu en jalti tan goto fof ƴatto kaari wawa ardade en ɗum wonata e wona noon e gardotoɗo o jibinde
ardeteɓe jibin sabu ɓiɓɓe worɓe mbawi hono no pursini Diallo Aliou Malik ñande doguinirgal dawi han kewɗi gueɗe caggal sen Allah faate bisimilla aɗa jogui haala no jogoriɗa kadi guitare belɗo woni ko noon jogoriɗa haala welka e dande welde bisimilla maɗa mbaɗo ba haali gonga bali ko ɗum neɗɗo so jibinama ɓiɗɗo e jogui hakkeji nayyi e jinnade muɗum sa dañi ɓiɗɗo jinna ko ɓiɗɗo ma yontimaɓe jomti banna ɗum ko ɓiɗɗo ma yontinade jangde jangina ko ɓiya yontinade suudu feraɗe ɗum woni wadde dewgal gonga banna ɗum ko ɓiya ma ɓiɗo hakkeji nayyi ɓiɗo jogui kala ko fular hande ranno mo sohli so fular wi mine keeri ɓerde ɓuri wiide mine keeri cuuɗi gonga Coulibaly de fulagol fottinnade ay jamde tan joni jamde ko inde muɗum wona jogga ngori Amadou Bolo eɗen gandi kadi ko miñiraɓe teddu joguiɗo aadi e kadi nde e gollande ɓi pullo mbo ala feccodiral e nder gurdam pulago o yimi sen Allah faate oɗon nanodiranno ko ɓooyi Allah waɗi on kuccodiri fasa faate e guitare ma belɗo o kadi e kala ɓi pullo hakkude e coppi e makka ha o tirana o sorigo Sénégal ko tubakoɓe guinitiri Atlantique hay goto feccani ɗo ɓi pullo waɗa hen ujunaji ɗiɗi muɗum hakkude aynaɓe Amadou Bolo siɗo ñeeño fof mbaɗuɗa albarka nokku muɗum taƴete hande gurgi tan no kewe leydi Allah faata joom nedi jontaɗo joom saha kaari yanke wona kaɓeten ba bomel gayi mi yejitani ɗum e sane julde siidi eɗen kalda e Billal Birama Djina reɓenge wontata e ngaari so ha mbiya ɓooyi ba camel gueɗa toujours mi salminima ɓoyi ɓaari ndeysan jomiraɗo subahanahu wa taala o luɓi en cellale e mbaglidi kadi DSM Fas e dow inde kadi mawniraɓe tedduɓe so Adam Mamadou e so Samba Mamadou e so Aliou Demba Diallo Aliou Malik Bari Ismaïla Oumar so Samba Samboud e sikke noon ala musidɓe meɗen naatɗo liyetina mbay e ba Alhaji Aliou nodditeɗo Hammadi Dieynaba mo ganduɗa kadi ko pullo jogiɗo aadi pullo kadi jogiɗo yidde fodde ba Alhaji Aliou noddirteɗo Hammadi Dieynaba ba Jamel Gueɗa mi haalanima sa nantinoɓe son man ɓornuma basagueji riche wutte ko ujunnaji capannayyi joni ina jeeya hen goto mbiɗo ɓorni ɗum joni ɗo kuma ujunnaji nogas mi sodanma portable noddirteɗi Samsung e o yima ujunere mbuɗu mi sen Allah faati bisimilla maɗa e leydi he bawɗo guitare bawɗo jibri bawɗo gondigal
eden kalda e billal birama jinare ɓe ngo wasita e ngari dia sarat abdourahmane o e ba camel gueɗami salminima wi addi ko ndeysan ɓoytinan ndeysan diallo aliou malik momin kuccodiri ba hammadi camel gueɗa jama abdourahmane jamadou abdourahmane o yejjitani ɗum jamadou abdourahmane yejjitaka e so dawda yero yejjitaka e dow inde mabɓe ñama senge sa jawdalle birama soso gelajo alphaka mamoudou demma yari ha e koni woni aduna andi gurnameje e eɗen ñaagui renno ngo nde ɓe ndenda taɓe gona goto ɓe mista feccodiral lefna aɗen gandi so leefal juuti duumima ko ɗum itata godal eɗen gandi noon so godal iwi hankkadi ko heewi hankkadi fotan limtede andima ko yoolima ɗum noon tinnodiren enen goni goto en mbaɗodirat ko fewani en kalodirat ko fewani kono holko ittata ɗum kaldi galɗo yimɓe kaldi e kumpa ɓerɗe iwi mi seeɗa Allah faati e kenɗo e fenade o joƴƴine e fenade kenɗo e gonga e rokko e gongam kono hay sa wonde e gonga maɗa o jogo muñal aduna ko muñal ala fof ko waɗi batta nde aduna ala ko leydi ñaam e dotoɗan ko kulle e so Mamadou Sambodou noddirteɗo Bombay o dimolata ni kam ɗo endu Allah mi seeɗa Allah faate goto juuɗi on torko wi sertani e meɗen de andi gila naɗen ɗo hande waɗi en ɗo balɗe joyi en certani ma woni tan ɗo kadi e bam makko e miñira e makko ɓe o yaɓaki so Mamadou Adama so Adama Amadou yejjitan ɗum so Adama Mamadou yejjitaka so Samba Mamadou o yejjitani ɗum e so Aliou Adama yejjitaka e so Adama Ousmane e so Samba Sabodou Pullo so e so Ousmane Amadou yejjitaka waɗa hen temedde joyi mbuɗum mi seeɗa Allah ba e andi ko waɗi noon ɗuɗi jaltata ɗo yeewaɓe on signani min ko wiyete wester union Paris Afrique de l'Ouest simila Koulibaly bekede hande mi alla no ya pullo yidi kamne yaje ya pullo yidi nel dinero no ya pullo dawli nel bitola o ya pullo nel ni tan ko Diallo Aliou Mali kalde no tirteɗo Aliou kala ɗo e ba cambel gueɗa ha jonde mi salmini woyi ha joni ko weltare tan e jonde kadi guiƴiraɓe rendaɓe gurdam hono so Samba Sambo e so Ousmane Mamadou e so Samba Demba e so Oumar Yero e so Abdourahmane Gallo e so Demba Jilba o waɗi hen temedde joyi mbo ummi sen Allah faat ha joni nde tan ko
Dia Saratu Abdourahmane kalde seno e ba cambel geɗaɓe salmini e dow inde dendiraɓe e hono Sow Basirou Abou e ba Aliou Amadou ba Ibra Samba e Dia Issa Abdourahmane So Diary Abou e Diarougui Abdourahmane e ba Amadou Abou e ba Mamoudou Abou e Dia Ousmane Mamadou o waɗa hen katta e weltare jaw dalle Birama to wuro Biraɗal hono Mamadou Abou kalde no e ba cambel geɗa toujours misal e dow inde bandiraɓe worɓe So Adama Ousmane e So Abou Adama Bari Abou Oumar e So Amadou Mamadou e So Abou Demba e So Abdoullahi Djibrilu o waɗa hen pour wa sa e weltare mi sena lampade Jalwani Malik Nonoda Oda So Muhammad Pulla So Pulla So Ka Pulla Mominoda Bibi Jallo Abla Yomine Abdullah Ahmad aduna ko ñalade seydi jalli jeeri tiwalli waali kasiri dewa sawala ba Adama ñama Demba mi yejitani ɗum Hammadi haari galo Samba haari galo Demba haari galo Yoro haari galo Fati haari galo Jiwdo haari galo ko bangal Pulaɓe kanko gadi ngabbude essence galle muɗum jaati kanko kadi adi wiide ba cambel geɗanda sek e Bari Haruna bayono kono wiye no adi Hammel Mamoudou Demba simmiɗoje laamina bamol waali ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi bisimilla Arafat ha jonde ndeysan ko Diallo Aliou Mali kalde no e ba cambel geɗami salminima e dow inde So Samba Ousmane e So Abdoullahi Adama e So Oumar Mamadou e Diala Hadji Amadou waɗa hen 100 Diallo ko ni woni ha jonde nde inchan So Mamadou Sambodou nodirteɗo Bomba o ba cambel geɗami ɗo weltino ɗo bandiraɓe ɗen e dow inde So Aminata Sambodou So Fatimata Amadou e So Hawa Malik e So Kadiata Djiby e So Habi Djiby e So Siro Ousmane e So Binta Haroun o waɗa hen nde sa ubiya e weltare seni Sow dimo ko ma anda hoɗuma gaynande anda wambaga seydi Sow ganduɗa ko hoorema ha gasi ganduɗa wambaga Bye.
te ñaage ñaaja tu Bahamadou Bolo Iba Cabel geɗami haalanima inde hoddu bambaɗo diri mi andina ɗum ko bambaɗo mi andina hooram ko wi senke sami ten Allah dade ma ari Ali Mamadou Djibo Yera mi amadi ko bolo ma bi kulla bi kullo ba bi kullo kana mi je o jam no no ati a kulla mo na modo ba kullo no bari ha joni de ko Diallo Ali Mali kalden e doyde so Habib Mamadou e Diallo Rogi Demba so Fati Kodil so Kumba Diafara so Penda Seydi Diallo Maymouna Samb temede joyi mum ha joni de ndeysan ko Sow Mamadou Samboudou noddeteɗo Bombay o Ba Cabel gueɗa mi weltima ɗo gartuɗa e Dia Demba Djibi Boori nokku ne wiyate tan ko goto e juuɗe Fulaɓe hedinirde banda o kadi Sow Aissata Samma e Sow Maymouna Samba yejitaka e Sow Teddi Samba yejitaka e Sow Kumba Samba yejitaka e Sow Rogi Ndamari o yejitani ɗum e Sow Kade Samaham yejitaka e Sow Habi Abou o yejitaka nde saɓu giya e dow inde ma seydi Sow kullo kene ala no kone jawo ja kone jawo de ma jini boni kade adita Samba gela komina da kone jawo de manon kone garmi kukine koranda tatemma kone jami lumino koronda tatemma garo jaba e biramano koronda tatemma kone jaba e leri kaino koronda tatemma kone jami jaba e sumeno koronda tatemma kone garmino kone bidako nyade adisal no sami demba Djibi Boori kone jawja wiyama Diawo Dia e hirande moon gaari fiyanɗe ɗiɗi fellama mi rokkima kalaldi ujunnaje 16 nani ko ɓurɗo wonami ten Allah ha joni de ndeysan ko Diallo Aliou Mali kalde ten noddeteɗo Aliou Kalaldi o Ba Cabel gueɗami calmini e doyde Diallo Aissata Yero e Diallo Coumba Yero e Diallo Houleye Adama Diallo Fati Gallo Sow Yogi Mamadou yejitaka e doyde maɓɓe ñama temedde joyi nguru ha joni de ndeysan tuudu Sow Mamadou Samboudou noddirteɗo Bombay o Ba Cabel gueɗa en cettani e doyde Bari Demba Yero Boukali Pullo Bari Pullo ɓuuri e ɓoki Diawe Pullo ɓuuri o e nogas e Diallo Alhaji Amadou Sow Oumar Bouba yejitaka e Sow Aadi Kuli yejitaka e Sow Yero Adama yejitaka sa o giya e doyde makko e albarka moɗon suka e fulɓe jeeri
ɓe ngannduɗaa ko jogiiɓe aadi kadi ndeysan jogiiɓe pellital ɓe maskota ko wambaaɓe e Nouakchott haa jonde ndeysan kaldeten ko Dia Saratu Abdourahmane o e Ba Cambel Gueɗa mi salminiima mi somi nanngii kadi Diawa Demba Djibi Boori mo jogi sehlaaɓe ɓe ngana yejjiteeɓe te so habi abou bari Fati Boulaye ba Oumou ha Jel